أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yewtere meɗen Konngol Lislaam, ngol mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV. Eɗen kaala ko faati e diine meɗen. Yewtere men cakkitiinde, eɗen kaalanno ko faati e njuulu haa jooni. Haa en kaalino heen geɗe bonnooje njuulu, haa e geɗe ɗe ngannduɗaa so tawi juuloowo waɗi ɗum, yiɗaaka e njuulu, kono noon alaa baasi. Hannde, so Allah jaɓi, kaaleten ko faati e jejji, maanaa jejji e nder njuulu. Woni holɗum neɗɗo juulannooɗo, so tawi won ko yejjiti e nder njuulu he, walla won ko ɓoccitii mo heen, walla won ko waɗiri no feewaani, holno heɓitorto njuulu ngu? Eywa, ko adii fof, en kaalino njuulu mofti ko geɗe tati. Mofti ko farilla, mofti ko sunna, mofti ko ɓural. Farilla woni ko ngannduɗaa so tawi waasaama e njuulu he tan njuulu ngu timmata. Ɓural woni ko ngannduɗaa so tawi waasaama e njuulu he, njuulu ngu timmat, feewat. Kono noon, joomum waasat njuulu ɓurngo moƴƴude. No ɓuri moƴƴirde e njuulu he ni, ko ɗum woni ko hattetee heen, walla ko ɓuri heewde baraaji ko. Kono noon, njuulu ngu bonata. Sunna, so tawi waasaama e njuulu, so tawi heewi woni hedde sunnaaji tati, walla ko ɓuri ɗum heewde, walla sunnaaji ɗiɗi, yoga e sunnaaji, njuulu ngu ine bona. Kono noon, won heen sunnaaji ɗi ngannduɗaa ene wiyee sunnaaji koytuɗi. Ɗiin, so gooto accaama heen, njuulu ngu bonata. Kono noon, sunna ine waawi oppeede e nder njuulu, on sahaa heɓɓitee. Eey. So tawi ɗoon ɗo juuloowo o selminaani tawo, o yaltaani e njuulu ngu, omo waawi heɓɓitaade sunna o. En puɗɗinooma haalde heen seeɗa e darsu meɗen cakkitiiɗo. Mbiɗen, so tawi neɗɗo accii sunna teeŋtuɗo, eey, sunnaaji teeŋtuɗi e nder njuulu ko ɗi jeetati, ma en kaaloy ɗi. So tawi neɗɗo accii sunna teeŋtuɗo, ma walla sunnaaji ɗiɗi koytuɗi, walla tati koytuɗi, o sujjat ko wiyetee qabla salam. So a nanii sujuudu qabla salam, woni sujjude ko adii aɗa selmina. Eey. Qabla firti ko ko adii. Eey. So tawi a accii sunna teeŋtuɗo, ma walla sunnaaji ɗiɗi e njuulu koytuɗi, a sujjan qabla salam. So a nanii qabla salam, woni ko adii aɗa selmina. Ɗum holno waɗi wayata? So tawi a juuli haa a tahiyiima, a jooɗiima jonnde cakkitiinde ndo aɗa silmina, a janngi attahiyatu lillahi, zakiyatu lillahi haa joofi, haa heddii wiide assalamu aleykum, njuulu ngu gasa. On sahaa mbaasa wiide noon. Cujja laabi ɗiɗi goɗɗi. Eey, cujja njottoɗa. Cujja kadi ɗimmol, e cuɓi hena noon e cujjaali ɗi, hono no cujjirannoɗa ni tan. Njottoɗa, mbatta attahiyatu lillahi goɗɗo, zakiyatu lillahi haa joofa, on sahaa cilmina. Eey. Ɗum ɗo woni qabla salam. Woni ko adii aɗa silmina. So tawi noon won ko ɓeyduɗa e njuulu he, a yejjit ɓeyduɗa heen darnde wonde, ma walla e njuulu ngu won heen darnde ko sujudeeji ɗiɗi ponnoɗa sujjude, jejjitɗa cujjuɗa laabi tati, ay firti ko a ɓeydi e njuulu he. Ɗo noon a sujjat, kono noon wona qabla salam. Ɗo cujjata ko wiyete ba'da salam. Ba'da salam, sa nani ɗum woni caggal silminaango. Ɗo, sa tahiyima tahiya ma cakkitiiɗo, haa a gayni a silminat, a wiyan assalamu aleykum haa gasa, on sahaa cujjoya kadi. Njottoɗa, cujjoya ɗimmol, njottoɗa, tahiyoɗa gonngol kadi, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, njannga ɗum haa joofa, on sahaa cilmina. Ɗum ɗo woni ba'da salam. Ba'da salam woni caggal a silmini, ɗum ko ɓeyduɗo e njuulu waɗata ɗum. Qabla salam woni ko adii aɗa selmina. Ɗum ko sa ussi sunna mbaɗata ɗum. Jooni noon, so tawi neɗɗo ussi sunna mo ene sujjina mo qabla salam, woni ko adii nde omo silmina. Hawre kadi e darde wonde kadi o ɓeydi heen ko ngannduɗaa ene sujjina mo ba'da salam. Ba'da salam woni caggal nde a cilminɗa. Jooni o waddaama ɗiɗi ɗi fof, wonko ussi e nde ɗo darnde, ko ene sujjina mo, ko adii omo silmina. Kono kadi wonko ɓeydi e darnde wonde nde, ko ine sujjina mo caggal nde o silmini. Sabu en mbi ɓeyduɗo ko caggal nde silmini sujjata. Gussuɗo sujjata ko adii nde ine silmina. Eyi. Holno o waɗata? O ussi, o ɓeydi. O sujjata ko qabla salam, woni ko adii omo silmina. Ko ɗum tan o sujjata. On sujud gooto ine yona ɗiɗi ɗi fof, ine yona ɓeydaago ngo, ine yona ussaango ngo kadi. Aha. So ussi o sujja qabla salam, so ɓeydi o sujja ba'da salam. So ussi o ɓeydi o sujja qabla salam, qabla salam o gooto yonimo. Aha. Jooni noon, neɗɗo juulannooɗo, neɗɗo juulannooɗo, woodi ko ussi e njuulu he, sunna mo ngannduɗaa ene sujjina mo qabla salam. Omo foti sujjude ko adii nde omo silmina. Kanko noon o yejjiti, o tahi hawga en, o yejjiti, o silmini. Holno o waɗata? Hay dara, haa jooni o sujjan tan. Caggal ko o silmini ko, o sujjat qabla salam makko. So tawi noon juutaani, caggal nde o silmini e nde o siftori nde juutaani, te o rumtaaki qibla. So tawi noon juuti, haa o rumtiima qibla, ma walla o yalti jamaa o to juulannooɗo o yehi, ko nanndi heen, yo anndu sujuuɗo o hankadi boni. So tawi noon ko sunnaaji ɗiɗi o accuno, walla tati, ɗum o sujjananno, walla sunna teeŋtuɗo haa ɓurti, hankadi njuulu ngu jaati o filloto, njuulu ngu bonat. So tawi noon ko sujud ba'da salam, woni maana wonko o ɓeydi e njuulu he, omo foti sujjude caggal nde o silmini. O silmini, o yejjiti sujjude. Hawo immi, o yehi. Oɗo kala ko ɓooyi fof, ko ɓooyi ɓooyi fof, o sujjan tan. Kala nde o siftori, hay so tawi waɗi ñalawma, waɗi balɗe ɗiɗi caggal muɗum, o siftori wonde hanki omo fonno sujjude ba'da salam, woni caggal nde o silmini. Hay dara, o sujjan tan, ala baasi. Eyi. Ko sujud qabla salam woni ko adii aɗa silmina. Ko ɗum woni sa siftoraani ɗum caggal nde cilminɗa, a siftoraani haa ngimmiɗa, haa ndumtiɗa qibla, walla haa njaaɗa, haa mbattuɗa yewtude, yewtidde e yimɓe ma, ko ndeen woni sujud o bonat. Kono noon so tawi ko sujud ba'da salam, woni caggal nde cilminɗa, on sujud hay so tawi caggal hitaande ni Lahdari ne haalano. Eyi. Walla yoga e defte ɗe mbiyatno hay so ko caggal hitaande, ala baasi. Sa sujji, ina yona. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo, o acci gooto e sunnaaji teeŋtuɗi. So tawi ko acci e sunnaaji ko en kaali, wonande sujud qabla salam o, so tawi wonaani sunnaaji ɗiɗi, ko sunna gooto o fonno sujjande qabla salam, hawri o yejjiti, o siftori ɗum noon caggal o immiima walla o rumtiima qibla, hankadi so tawi ni waktu ɓenni, waktu njuulu oɗon ɓenni, o wiyataake yo fillo njuulu ngu, njuulu ngu bonaani. O acci noon ko ɓuri heewde e baraaji. Wa amma neɗɗo gaccuɗo farilla kam e njuulu makko, on sujud waawaa heɓitaade ɗum. On holno waɗata? Ma en kaal. On ko darnde nde jaati o werloto. Ma en kaalo heen so Allah jaɓi. Eyi. So tawi juulannooɗo o acci feññinde, woni janngude daande dow. Aɗa juulanno geeƴe, masalan. Darɗe ɗiɗi gadiiɗe ɗe ko daande dow mbiyeɗa ya janngu, jejjitɗa jannguɗa daande les. Nde ciftorta ɗum noon, taw darnde nden ɓenni, taw a jaggi e koppi haa ɓenni. Hankadi cujjata ko qabla salam, woni ko adii aɗa silmina. Sabu a ussi ɗon sawtu o. Sawtu ponnooɗo janngeede dow o, ko on ngussuɗa. So tawi ponnoɗa ko janngude daande les, jejjitɗa, jannguɗa daande dow, aan cujjata ko ba'da salam, sabu ka ɓeyduɗo e njuulu. Holko ɓeyduɗa? Ɓeyduɗa ko sawtu o, sawtu mo jeyanooka heen. So tawi noon neɗɗo juulannooɗo, o tinaani, o haali e njuulu he, o haali. Woodi nodduɗo mo tan, o yejjiti, walla o tinaani, o jaabi. Oɗo o sujjan ba'da salam. Sabu ko o haali ɗon ko, o ɓeydi ɗum e njuulu he, jeyaaka heen. So tawi noon kanko tey, njuulu makko bonat. En kaalino ɗum e geɗe bonnooje njuulu. So tawi noon o teyaani, o sujjan ba'da salam, woni caggal nde o selmini, sabu o ɓeydi e njuulu he ko jeyaaka heen. Neɗɗo juulannooɗo, omo juula geeƴe, walla tisbaar, walla takkusaan, walla futuro, o heɓi darɗe ɗiɗi, o jooɗi omo tahiyo. Te eɗen nganndi neɗɗo so heɓi darɗe ɗiɗi, so tahiyiima haa gayni, foti ko immaade, addoya darɗe ɗiɗi keddiiɗe ɗe, so tawi ko geeƴe, walla tisbaar, walla takkusaan. So tawi ko futuro, o immo o addoya darnde heddiinde nde. Jooni kanko to tahiyotooɗo, o gayni tan, o silmini, o yejjiti, o silmini, heewɓe ne mbaɗde noon. Holno o waɗata? O siftori ɗon ɗon, yo immo, o jokka njuulu ngu, o adda ko heddinoo ko. So gayni, o sujja ba'da salam, woni caggal nde o silmini. Sabu o ɓeydi e njuulu he. Holko o ɓeydi? Konngol assalamu aleykum ngol o silmini ɗon ngol, ko ngol ɗon o ɓeydi. Aha. O tahiima haw gayni tan, o yejjiti, o selmini. O siftori ɗon ɗon, yo immo o jokka njuulu ngu. So o gayni, o sujja ba'da salam, sabu o ɓeydi konngol salminaango ngo. Neɗɗo juulannooɗo noon, omo juula futuru, caggal darnde tati ɓiiwe, nde o sujji, o foti jottaade, o tahiyo, o yejjiti, o ɓeydi darnde wonde, o addi darnde nayi ɓiire. Walla so ko geeƴe juulanno, walla so ko waktu baawɗo wonde fof, o yejjiti, o ɓeydi darnde wootere. Yo sujju ba'da salam, sabu o ɓeydi darnde e njuulu he. So tawi kanko noon tey, o ɓeydi darnde nde, juulu makko boni, o sujjata, sujjude heɓɓittaako ɗum. Hankadi njuulu ngu boni, o juultan njuulu wongu tan. So tawi noon o teyaani, on saha o sujja ba'da salam, sabu o ɓeydi e njuulu he darnde. Kono noon, en kaalino e geɗe bonnooje njuulu, neɗɗo juulannooɗo, o yejjiti, o teyaani de, kono o yejjiti, o ɓeydi e njuulu he, njuulu ngu, yeru njuulu ngu. Yeru njuulu ngu, so a nanii ɗum, woni so tawi ko subaka, ko darɗe ɗiɗi, o yejjiti, o ɓeydi heen darɗe ɗiɗi, goɗɗe woni nayi. Oɗo njuulu makko boni. O sujjata, sujjude heɓɓittaako ɗum. Walla omo juula futuro, o ɓeydi heen darɗe tati goɗɗe, woni jeegom. Walla omo juula tisbaar, o ɓeydi heen darɗe nayi goɗɗe. Eey. Kala njuulu ngu o juulatnoo, so ɓeydi ko foti noon e darɗe, taw o teyaani, taw ko o jejjiɗo, njuulu makko boni. Sabu ɗum ɗoon kadi waɗata ɗum so wonaa mo ngannduɗaa hakkille mum alaa e njuulu he. Boni yoni kay ɓeyda darnde wootere e tisbaar ma, walla darɗe ɗiɗi. Walla so boni haa boni kam ɓeyda darɗe tati e tisbaar. Kono darɗe nayi, darɗe jeetati no wooruno, walla juuloowo subaka ene foti juulde darɗe ɗiɗi, ɓeyda wootere kam taw tinaani, kono yaha ɓeyda ɗiɗi goɗɗe, on hakkille mum alaa e njuulu he, on njuulu ngu bonat. Eey, ɗum woni ɓeydude e njuulu yeru muɗum. Njuulu ngu ine bona, hay so tawi ko jejjiɗɗo. Eey. Teyɗo kam, hay so ko darnde wootere ɓeydi walla sujud gooto, en kaali njuulu ngu bonat. Eey, neɗɗo juulannooɗo noon, omo juula haa ɓooyi, o sikkiti, min kam, ko e darnde sakkitiire ngonmi, walla ko adii sakkitiire? Eey, maanaa, so tawi ko tisbaar o juulannoo, o wiya, min kam, ko e darɗe tati kemmi walla nayi? Eey, walla omo juula subaka, o sikkiti so ko darɗe ɗiɗi o heɓi walla darnde wootere. Holno o waɗata? Yo jaggu ko ko ɓuri famɗude ko, ko ɗum o heɓi. O sikkitiima tati walla nayi, yo jaggu ko tati, tati ɓuri famɗude. Walla o sikkitiima ko ɗiɗi walla tati, yo jaggu ko ɗiɗi o heɓi. Eey. On sahaa, o ɓeyda goɗɗo o, o timmina. So gaynii noon, o juuli haw sujji, haw selmini, o sujja ba'da salam. Eey. Hono ɓeyduɗo darnde ni. Maanaam, o sikkitiima e njuulu ngu, est-ce que ko darɗe tati walla darɗe nayi? Yo jaggu ko darɗe tati. Yo jaggu ko ko ɓuri famɗude ko. O ɓeyda darnde wonde wona nayi. So o juuli haw silmini, o sujja ba'da salam, woni caggal nde o silmini, wayno hono ɓeyduɗo e njuulu ko sujjata ko. Aha. Eey. Ko hono noon, so tawi o sikkitiima noon, est-ce que ko tati walla nayi? O kontiniri noon, o jaggi ko nayi tan, o silmini, o juuli, o silmini, njuulu makko boni. En kaalino ɗum e geɗe bonnooje njuulu. Neɗɗo cikkitiiɗo njuulu mum haa gasi, yehi silmini. Eey, o silmini caggal nde o sikkiti, yo anndu njuulu makko ngu boni. Neɗɗo noon cekkitiiɗo, est-ce que mi selmini? Omo juulatno, haa o gayni. O jooɗi haa ɓooyi, o woni e miijaade. Est-ce que min kam, mi selminiino walla mi selminaani? Yo silmin. Eey. Hankadi o sujjata ba'da salam, o wiyata ka haydara alaa. O silminan tan, hankadi gasi. So tawii noon ko siftori ɗoon ko, ko sikkiti ɗoon ko juutaani, eey. So tawii noon juuti, ko ma o yehi haa o rumti qibla, walla haa juuti, haa o yalti jamaa o, haa o watti yeewtude, walla o yaltaani jamaa o, kono o watti yeewtidde yimɓe, haa ɓooyi o sikkiti, est-ce que min kam mi selminiino walla mi selminaani? Hankadi yo anndu njuulu ngu boni, o filloto njuulu ngu. Aha. So tawii juutaani noon, yo silmin tan gasa. Eey, ɗum noon, so a nanii ɗum ko kaalten ɗo ko, wonaa neɗɗo desoriiɗo sikki sikke. Eey. Ne waɗi yimɓe ɓe ngannduɗaa ko ñaw woni cikki cikkintooɗo sahaa fof. Neɗɗo mo ngannduɗaa kala to woni ko sikkata. Hay sene salligoo ɗo, salligto haa ɓooyi wiye ijam, mi waɗii juuɗe walla mi waɗaani, fuɗɗitoo kadi. Eey, ne waɗi yimɓe ɓe ngannduɗaa ko noon. Kamɓe kala to ɓe ngoni eɓe cikkitoo, eɓe cikkitoo, eey, ko ɓe yejjitooɓe. Ɓeen noon, hankadi sariya jaggirtaaɓe ɗum. Hankadi ko ngantu ɓe njaɓante. Ɗum bonnata njuulu maɓɓe. Kono noon Lahdari ene wiya kala nde joomum selmini, kala nde juuli haa selmini, so sikkitiima, est-ce que njuulu ngu timmi walla timmaani, yo jaggu timmi. Kono noon kala nde o gayni, yo sujju ba'da salam, caggal nde o selmini. Eey. Foti o sikkuno koye ɓeydude ma walla ustude. Kala ko waawi wonde heen. So juuli haa o silmini, yo sujju ba'da salam. Aha. Ko hono noon kadi, o eto noon, kanko, o eto haɓde e sikki sikke o. Aha. O wona e janngude kadi, "Qul a'udhu bi rabbin nasi", ɗum ko wasiya. E, "Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharril waswasi." Ay. Woni wi mbiɗa mooli e jeyɗo yimɓe, malikin nasi, laamɗo yimɓe, ilahin nasi, deweteeɗo yimɓe. Min sharri, e worodde, woni e bone, al waswas, cikki cikkintooɗo. E. Woni seyɗaane mo ngannduɗaa on natta e ɓerɗe yimɓe, ene sikki sikkina ɓe. On sikki sikkina yimɓe haa so tawi neɗɗo muuyi e ma moƴƴere, waɗaniima moƴƴere, o naata e ɓernde ma, o bonna, cikkitoɗaa oɗo ene gasa taw won ko muuyi am goɗɗum ko boni, ko ɗum waɗi o waɗi ni. Kala ko neɗɗo waɗan ma ko moƴƴi, sikki sikkin ma. Eey. Ɗum waɗi janngude Qul a'udhu bi rabbil falaq ine moƴƴi, e Qul a'udhu bi rabbin nas ine mooloroo ɗum Allah. Wonande neɗɗo mo ngannduɗaa ine resondii sikke. Eey. Ko neɗɗo cikki cikkinoowo on, ine moƴƴi o wona e janngude ɗee ɗoo cimooje, omo mooloroo ɗum Allah. O haɓa kadi e sikki sikke o. Sabu neɗɗo ne waawi haɓtaade ɗum, haɓaade heen haa samora walla haa iwa. Eey. Ko hono noon kadi, neɗɗo juulannooɗo subaka, oɗon nganndi du'aaw qunuutu, woni caggal darnde ɗimmiire nde, nde o janngi Faatiya, o janngi simoore haa o gayni, won ko du'etee ɗoon, woni du'aaw qunuutu, ene du'ee les. On du'aaw noon, so o feññinii mo, o yejjiti, o feññinii mo, o sujjata ba'da salam. Sabu ko ɓeydi sawto ko alaa. So a nani neɗɗo ne sujja ba'da salam ko ɓeydi sawto, tawata koye Faatiya e simoore. Kono noon so tawi ko du'aaw qunuutu o, o feññini, o sujjata. Alaa baasi. Kono noon, so tawi o feññini mo, o waɗi ko añaa e njuulu. Eey. So tawi kanko tawi, o waɗi ko añaa. Neɗɗo juulannooɗo noon, omo juula tisbaar. Te eɗen nganndi tisbaar, masalan, walla takkusaan, walla geeƴe, ko darɗe gadiiɗe ɗe, ɗiɗi gadiiɗe ɗe, ko ɗeen janngetee Faatiha e simoore. Darɗe ɗiɗi cakkitiiɗe ɗe, ko Faatiha ɓolo janngetee heen, walla so ko futuro, darnde wootere sakkitiinde ko Faatiha ɓolo janngetee heen. Kanko noon o yejjiti. Darɗe ɗiɗi cakkitiiɗe ɗe, woodi heen darnde nde o janngi simoore, nde o janngi Faatiha tan o janngi simoore, ma walla ɗiɗi ɗe fof, ma walla so ko darnde wootere futuro nde wonno. Omo foti janngude Faatiha ɓolo, o janngi heen simoore. On, ɗum bonnata njuulu makko. Te o sujjata. Eey, o sujjata ba'da salam, sabu o ɓeydi e njuulu he alaa. Te kadi njuulu makko bonaani, njuulu ngu timmi. Eey, so tawi o tinaani. Eey. Neɗɗo noon juulannooɗo, o nani neɗɗo ine haala innde Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Nde o nani innde Muhammad ine jangte, sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Sallallahu alayhi wa sallam." On njuulu makko hay dara alaa heen. O sujjata ba'da salam, njuulu ngu feewi, moƴƴi. Foti kanko teyi walla o teyaani. Eey. Lahdari ine wiya, sawa'un, foti amidan ko teyɗo, aw sahiyan walla ko jejjitɗo, aw qa'iman walla ko darinooɗo nde o wiyata noon nde, aw jalisan walla ko jooɗi, kala ko waawi wonde. So o nani innde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ine jangte, o juuli e makko, njuulu makko selli, feewi. Neɗɗo juulannooɗo noon e darde wootere, o janngi heen cimooje ɗiɗi, walla ko ɓuri heewde, walla omo janngi simoore wootere haa gasi, aaye gooto e simoore wootere, o yalti kadi o naatoyi e simoore wonde o janngi heen aaye gooto. On hay dara alaa e makko. Walla omo jannga simoore, o janngi Faatiha, simoore nde o janngata nde maayaani ni, o jaggi e koppi. Eey. Omo jannga Iza Jaa walla Inna Anzalnahu, simoore nde gasaani ni, o jaggi e koppi. Njuulu makko selli feewi, nde wonno sarɗaaka heen janngude simoore haa gasa. Alaa. Ko janngude tan yoga aayeeje, ko ɗum woni ko mbiyeɗaa. Caggal Faatiha, janngude yoga e aayeeje. So a janngii simoore timmude, surtout noon cimooje daɓɓe ɗe, ɗum ne moƴƴi. Eey, ɗum ɓuri timmude so tawii a janngii simoore nde haa gasi. So tawii noon kadi ko aaye gooto walla aayeeje ɗiɗi njannguɗaa heen, walla aayeeje tati, kadi alaa baasi haa jooni, hay so tawii simoore nde juutaani. Banndiraaɓe, ne wayno ko njoginoɗen e hojomaaji timmi, wadde en kaaɗan ɗo. Inchallah, so Allah addoyii en e darsu meɗen garoowo, on sahaa njokken. Ko konngol meɗen Lislaam wonno e ayaawo meɗen Piindi TV. Eɗen njaadino heen musidɗo meɗen ene heedi to kameraaji to, woni Jibi Jeŋ. En kaaɗan ɗo haa konngol so Allah jaɓi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.